الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وإن ادعت انقضاء عدتها في زمن يمكن انقضاؤها فيه أو بوضع الحمل الممكن وأنكره فقولها. وإن ادعته الحرة بالحيض في أقل من 29 يوما ولحظة لم تسمع دعواها. وإن بدأته فقالت: انقضت عدتي، فقال: كنت راجعتك، أو بدأها به فأنكرته فقولها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗon, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo jokki mo soggana en dambugal fii artirgol sonnaajo mum mo accitunoo. O yewtiino en wonde mo accitii sonnaajo muuɗum, tawi hari o wattii mo e suudu, maa ɗum ɓe weddodii kamɓe tun e suudu, tawa ko o acciti mo kon hewtaali taho ko o mari kon e accitalle, timminaali accitalle ɗen fow, o fiɗɗaali fow, o gayni. Tawa kadi wonaa coggu sonnaajo on itti fii yo accutu mo. Fannin sonnaajo on no e nder edda, e nde accitande ɗo, haray gorko on no jogii haqqe artirgol mo. Hara naa yo lande, wonaa yo mawɓe makko lande, ɗum jeeje, ittee sikke wi'ugol ko humugol dewgal maa waɗa teŋe. Ko wi'ugol tun mi artirii ma. Hay si o yiɗaa. Si tawii ko accitande aranere, maa ɗum accitande ɗimmere, ɗum noon woni haray timmaali taho ko o newnanaa accitugol ko. Ɓay ko o newnanaa kon ko laabi tati, ko ɗum o mari. Tawi ko gaanin tati on, tawi kadi naa coggu, naa e hoore coggu o acciti mo, tawi hari o watti mo e suudu maa ɓe weddodii, tawi o gaynaali edda makko on, ɗo haray mo jogi haqqe wi'ugol mi artirii ma. Ko konngol honngol noon o artirirta mo? Woɓɓe nanni ko bee o wi'a ngol konngol ɗo, "Raja'atuki." Naa konngol goo, ko selli kon, kala wo konngol ngol o wowli, tawa no faamo e maggol wonde o artirii sonnaajo makko on, haray ngol ɗon konngol no ƴettee. O wi'i no yiɗaa non, yo waɗu seede wonde o artirii mo. Ilti o yewti en wonde o sonnaajo ɗo accitaaɗo aranal maa ɗimmal, tawa himo e nder edda, oo ɗo ñaawoore makko nden fayda ko ñaawoore sonnaajo mo accitaaka. Ko sendi ɓe wo, ko ñalaaɗe ɗen, ko sendanagol ñalaaɗe. Oo ɗo sonnaajo accitaaɗo kañum, o alaa ñalaande. Sonnaaɓe luttuɓe kan no mari ñalaande. O wi'ino en wonde fii artirgol o sonnaajo accitaaɗo, hay si o yiidi e makko e ndaɗɗudi tun, hay so wi'aali o accitii, kono haray ɗum ɗo kadi wi'ete wonde ko accitande, kontete ko accitande. O yewtuno en ko honde non o edda lannata. O yewtino en si tawi sonnaajo on ko fewndiiɗo yiigol fiilayeeru, ko ƴiiƴe tati o kontata. Si o laaɓoyii ka ƴiiƴan tamman, o lootike, haray o ƴawii e edda on fes, gorko on maraa feere hannde kadi artirgol mo ɗon, si wonaa hara ɓe humutu dewgal kesal. Kanko o wiino non, si o laaɓii ka ƴiiƴan tataɓal, o lootaaki taho, kanko o wi fannin o lootaaki, haray gorko on no jogii haqqe artirgol mo. E yewtuno ɗon wonde karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen kañum naa non ɓe yaari. Ɓe ni tun si tawi ƴiiƴan ɗan o laaɓi e majjan ka tammu, haray nge ɓorti. O yewtuno en coɓɓu kun, haana kun wattanayde yila. Si tawi neɗɗo accitii sonnaajo mum, accitande aranere maa ɗimmere, o jooɗike ɗo haa sonnaajo on edda mum gasi. O humitanoyi mo dewgal kesal. O yewtuno en wonde haray on sonnaajo ɗon, o artiday e nde accitande nde o accitanoo. Yo anndu haray ɗum ɗon efasaaki, montaaki. O inni wurin hay si gorko goo jombii mo. Hara gorko goo lombike ɗon jombii mo, tawi wondataako, acciti. O inna min, an a gaynata min, miɗo anndi, miɗo anndi ka o ñoƴƴante. Jombitay mo. O jombitani mo, o jombiti mo. Fii kala gorko lombike, so arti, nde accitande wonnoo nde law, nden ɗon no lutti. Haa jooni, nde kontete. Waa ɗon o yewtunoo en. Ko hannde ɗoo, fahin ko ɗon jokki, o wi'i, "Wa in idda'at," si nodditike, si wi'i, "inqidaa iddatiha," wonde edda makko on timmi, fi zamanin, e nder saa'i, yumkinu, no newoo, inqidaa'uha, lannugol edda on, fihi, e on zamanu, haray ko konngol makko ngol ƴettete. Si sonnaajo accitaaɗo, o woni jooni wano lebbi 2 e feccere, o inni, "Ha, min edda an on koy gasi." No waawi ka o yi'a ƴiiƴam fiilayeeru laabi tati e nder lebbi 2 e feccere, bal e nder lebbi 2. Ɗo zamanu mo o wi'i edda makko on gasi on, haqqille no jaɓi, aada no yaari wonde sonnaajo no yi'a ƴiiƴam laabi tati e nder on zamanu ɗo. Ara en gomɗinay mo ko waɗi fii anndugol edda makko on, ɗum ɗon ko kanko anndi. Ɓay na on tigi yurnotaako ka ley wudere makko ton, o annda o laaɓi e ƴiiƴam maa o laaɓaali e ƴiiƴam. Ɗum ɗon no dayyano. O accirte e diina makko kan. So o fenii kanko e Alla ton. Amma si tawii ko zamanu mo tawata newataako, o edda on lannugol ko ɗon, o wi'i kanko edda makko lanni, en inne ɗum ɗo ko hawjere, hawjan jombeede. Ɗum o wi'i, "Aw bi wad'il hamlil mumkini," maa o nodditike wonde o jibini reedu, tawa no newoo o jibingol fewndo ɗon. Wa ankarahu, ɗiɗo ɗi ɗino masalaaji ɗino gorko on yeddita, no o edda ma on timmaali, ma a jibinaali. Ko konngol hombo ƴetteten? O wi fa qawluha, konngol sonnaajo on. Yarle en wondinay mo. Si en sikkitike, en wondinay mo. Inna yo wondu. Kono si tawi en sikkitaaki ɗo, ada, yani no waawi wonde few, ko possible. Ɗum ɗon, en ƴettay. So en ni jooni kan, a, fewndo ko acci ko ɗo mi yani ko mi sowiiɗo. Jooni no min mi jibini, mi anndaano ko a reedujo. Hono woni dalil wonde ko a reedujo? O ari ko min ko mi reedujo, kono mi jibini. Tawa Si tawi haqqille jaɓata, ɗo haray konngol makko ngol ƴettataake. Si tawi no newo, haray ko konngol makko ngol. Si sikki sakka ari, haray ko yo wondu. No heewi waɗde ko ɗum waɗi waɗugol seede wonde accitiimo, waɗa seede wonde si artiriimo, waɗa seede, maandina kadi si accitiima ko fewndo honde, ko ñalnde, ñalaande honde, ko e taariha on, ko jelu. No moƴƴi haa ɓay sonnaaɓe ɓen, si tawi ɓe anndi jooni ɓe taƴike wondugol e on ɗon gorko, gorko on accitii ɓe, jooni haray hiɓe laƴƴude gite, jooni ɓe ndaara kadi ko hombo ɓe ɗumanoto. Ko heewi ko wonde nde ɓe torto hoore maɓɓe, maa si ɓe ɗumannike, ɓe taŋinike moodi maɓɓe accitay ɓe, ko haray ɓe ɗaɓɓude relation on, ko honto kadi ɓe yaarata. Gasa hara ɓe haldidanooma haa ɓe lanni fottude e konnguɗi. Ɗum no waawi defude on tigi so hulata Allah, o wi'ugol edda makko on timmi, hara edda on timmaali. Jooni noon so o wi'i edda makko on timmi, jooni en ndaara inna a bi o acciti mo, wawi woni lebbi ɗiɗi e seeɗa. Wawi ɗon haqqille no jaɓi wonde ɗo waɗi sonnaaɓe goo e nder lewru ndun, ɓe fiiloto laawi ɗiɗi, ɓe fiiloto ka fuɗɗoode mayru, ɓe fiiloto ka lannoode mayru. Nden haqqille no jaɓi. Ayi, hay si ko balɗe 10, 15 woni hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, ƴiiƴan ɗimman ɗan kontete kadi ko goɗɗan, ko kesan. Kono si tawi o tawi ɗum ɗo ko, tawi ɗum ka haala ɗo fof ko si tawi gorko on fennaali mo. Si o wi edda on timmi, gorko inna alhamdulillahi. Jooni haray yo Allah okkore goɗɗo goo, min kadi yo Allah okkoran goɗɗo goo. Ɗon alaa, na ñaawoore. Ko so tawi gorko, no, na goonga ma, parce que timmaali taw, min hari miɗo miijii, mi artirte. Ko ɗon wi'eten ko konngol hombo ƴetteten. Ɓay oɗa wowli, oɗa yeddi. Si ɓe fotti e konngol gootol, alaa, alaa. Wa in idda'athu al-hurratu bil haydi fi aqalla min 29 yawman wa lahadha lam tusma da'waha. Si tawi debbo dimo fewndiiɗo fiilagol nodditike wonde kañum edda mum on lanni, zamanu on lanni, e nder ko timmaali balɗe 29 e seeɗa ko fanɗi wo nder sappaɓal ngal, hay si ko leere gooto. O wi ɗo ko o noddaandu makko ndun, konngol makko ngol nanataake fes. O wi ko waɗi haqqille ƴettata, aada yaara, wonde e nder balɗe, wiyen balɗe 30 ma balɗe 29 e seeɗa, feccere ñallal, sonnaajo yi'a ƴiiƴan laabi tati. Ɗo ko aada wona, ko aada on, ko mbowka kan jokkete. Ko waɗi, ko ɓuri ɗuuɗude e fiilayeeru kon, ɗum ɗon happaaka. Ko ɓuri fanɗude mum kadi ko selli kon, ɗum kadi happaaka. Ko Imam Malik wi kon, hay si ko toɓɓere wootere kontete ko fiilayeeru. Kala kanko ɗum ka edda ga, o jaɓa ɗum ɗon, o wi ko kontete ka dewe to, kono kontataake ka edda ga. Laaɓal wonowal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, ɗum ɗon kadi ko selli, ɓuri sellude kon, ɗum ɗon kadi happaaka, ko balɗe jelu. Fuqahaa en noon kamɓe ɓe inni ko ɓuri fanɗude kon, laaɓal wonaygal hakkunde ƴiiƴe ɗiɗi, fii yo ɗan ƴiiƴan sakkitiiɗan yo konte ko feere jam, ko ɓe wona balɗe 15, woɓɓe wii balɗe 10, woɓɓe wii balɗe 8, woɓɓe wii balɗe 11. On non fof alaa dalili. Ko mahagol e on tigi ko o wattaniila kon e ko o lanndetee kon, ko sonna ɓe wolta kon, inna min miɗo yiira ni, min miɗo yiira ni. Ko mo bee ka wuuri ɗon, ɓe wuuridi ɓen, ko yii ɗon kon, ko ɗum ɓe karamokooɓe ɓen, ko ɗon ɓe ne mahaare ko yowondiri e fii ñaawooji fiilayeeru. Hadisaaji arde fii fiilayeeru ɗin, ɗi ɓurataa nayi maa joyi. Ɗin ɗon ɗi happaa, o laaɓal wonaygal hakkunde mum ngal. Ko ɓe ƴetti wiiɓe balɗe 15 ɓen, ko ɓen ɗon ɓuri ɓattaare, ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mi yi'aali ɗoytiiɗo haqqille, ɗoytii diina, waawuɗo détournude haqqille gorko, manipula mo, gera mo ko faalaa, hewti goɗɗo e mooɗon onon. Ɓe sonnaaɓe. Sonnaaɓe ɓen, ɓe wulliti ɓe ni, ko honno wiirata men ko men ɗoytiiɓe haqqille, ko men ɗoytiiɓe diina? O inni ene, wona seedankaagal mon ko ɗiɗo fotata e seede gorko gooto, ɗum na ɗoytaare hakkil. Ɓe inni ɗon meɗen jaɓi. O inni ene goɗɗo e mo joɗɗotaako ko feccere aduna muɗum hara alaa e waɗde dewal, maana alaa e juulude. Ɓe inni ɗon kadi meɗen jaɓi. O yaa ko ɗum on ɗoytaare diina mon kan e haqqille mon ɗen. Ɓe ƴetti ɗon jooni wonde feccere ngurdam makko ɗan hara emo jooɗi o alaa e juulude. Ɓe inni ɗum ɗo jooni lewru ndun ko balɗe 30, donc ɓuri ɗuuɗude kon ko balɗe 15. Wala kullin, kanko ko wi'i ɗo, si tawi debbo dimo, eddinoroowo accitugol fiilayeeru, si o wi'i wonde edda makko on timmi, ko timmaali balɗe 29 e seeɗa, hara ko gaanin ɗum, konngol makko ngol heɗataake wuri, ko fennugol mo hisa. Amma si timmi balɗe 29 e feccere ñalla, ko ɗon o inni edda makko on timmi, ɗon jaɓete. Ɗo e nder balɗe 10 fof o fiilo, balɗe 10 fof o fiilo. Ɗa balɗe jeenayi o naatoyi ka sappaɓal, o fiilo. No ƴette. Jooni ko wiyata ko ndaarete, ko aada on ndaarete, est-ce que no waawi wonde sonnaaɓe goo no kañum no fiilora non? Si tawi tabiti wonde sonnaaɓe goo no fiilora non, haray gasi, ɓe ƴetta. Wa in bada'athu, si tawi sonnaajo on fuɗɗorii mo kanko gorko on, yeetike mo, kanko wurin na gorko on lanndii tawa, ko debbo on no heewi, awa, accu hakke, mi yeeto ma min, edda an on timmi. Fa qalat, o wi, inqadat iddati. Awa haray ko teddungal mooɗon, ustaz, mi edda an on gasii goy. Fa qala, gorko on jaaboo mo, ustaz en jaaboo mo, o inna, kuntu raja'tuki, min hari goy, mi hari mi artirii ma. Allah waaki. Min hari mi artiriino ma. O, ba min o waɗa seede, on yeetaaki mawɓe am ɓe, min hari mi anndaa. Woni kuccu kacca. Ko konngol hombo ƴetteten? Ɗum waɗi ɗo, si tawi gorko no tanƴini haray debbo on dartoyto mo, so o artirii mo e nder edda on, yo anndin mo, o seedina kadi. O wi, aw bada'aha bihi, maa ɗum ko kanko gorko on fuɗɗitori sonnaajo on, o inna, ha, min mi artirii ma goy ado edda ma on timmude. Fa ankarathu, debbo on kadi yeddi ɗum, inni, o, min on artira Allah, min fewndo ko kon ko wiɗon on, on taariha mo wiɗon ɗon hari edda on timmi. Konngol hombo ƴetteten? O inni, fa qawluha, ko konngol sonnaajo on. Ko waɗi sonnaajo on wi'ugol edda mum on timmi, en wi'i fii timmugol edda on, ɗum ɗon ko e sookeje sonnaajo on watta, ko kanko anndi. Kanko anndi fii hoore makko, ko honde o fiili, ko honde o laaɓi, ko kanko anndi. Ko ɗum waɗi, hayaade nge ɓen ngun, si tawi sonnaajo makko ina fewndo miɗo wuppude, o inata o, bee mi ndaara, bee mi annda. Ko wi'a, eyi, awa. Haa si ko yetti soojo ɗon, ko yo o muñño tun, o inna, eyi, awa, awa. An ba ɗum no sukkan ma an. Kono o muñño ɗon, o ñongilo, watta juuɗe ka hakkunde koyɗe, o fanko ɗaano. Donc, ɗum ɗon ko huunde nde o sonnaajo on accida e hoore muɗum embere kulol Allah makko. Kono fof e mum ɗo, ɗiɗo ɗiɗi noon, si tawi e ari sikkitagol, tawi ɓe pooɗondiri, hay so jonniti sonnaajo on, wonde ko konngol ngol, konngol makko. So en ari sikkitagol tun, tawde nannditi, si na hara ko o faala tun, ɗumannaade, en wondinay mo. A wakkili wondugol. So inni hii, o wondi, lanni. Kono si tawi en sikkitaaki, ala, ala. Haray konngol makko. Faslun, keerol, o wi, iza stawfa ma yamliku min at-talaqi harumat hatta yata'aha zawjun fi qubulin walaw murahiqan. Si tawi neɗɗo on non timmini mooɓi ko o jeynoo kon fof e cergal ngal e sonnaajo on. Ko honno o jeynoo? Ko accitalle tati. Stawfa, o timmini ɗe. O accitii mo tammal ngal, haray harumat, debbo on harmi e makko. Kono ko tahrim muaqqat. Ngol harmugol ɗo no happa haa honde, haa gorko goo njomboya mo, yiida e makko, tawa ko ka farji makko kadi ɓe yiidiri. Hatta yata'aha zawjun. Haa yiida e makko moodibbo. Ay, o wiyaano hatta yata'aha rajulun. Haa gorko yiido e makko tawa njaatude ɗon e goɗɗo. O, ɓe yiida, sikki hara jooni nde yiida nde on zina ɗon daginanay mo, o dagitoranto moodi makko accuɗo mo tati on. La. Ko zawju, moodibbo makko. Haa o njomboye, walla ko hatta tankiha zawjan ghayrahu. Haa gorko goɗɗo goo njomba mo, maa o njomboya gorko goɗɗo goo. Arabu kan no inna debbo o njombi gorko on. Tawa kadi ko honto ɓe yiidi, ay waɗi gayri ɗo wonde ko moodibbo. Tongiri ɗum ɗon. O tongiri kadi wonde hara ko ɓe yiidiri ko ka qublu makko. Si gorko goo njomboyi mo haa gayni yiidi e makko ka duburi, ɗum ɗon dagintinnantaa mo gorko accitanooɗo mo tati. On gorko njomboyɗo mo ɗon, si tawi ko moko ba hellifaaɗo, ɗum ɗon kan haala alaa. Si tawi noon ko paykun ɓattii kon kellifee kono hellifaaka, ko paykun kon duuɓi 12, maa kon duuɓi 13, ko maande kellifee feeñaali e muɗum, ko ɗum ɗon njomboyi mo, yiide e makko e ndaɗɗudi, acciti mo. Haray o daganike gorko accitanooɗo mo tati on, o wi ɗo hii e konngol goo, walaw murahiqan. Murahiq ko ɓattiiɗo hellifeede kono hellifaaka taw. Hay si ko on. E konngol karamokooɓe goɓɓe inni o, ko beeta on tigi ko hellifaaɗo. Ko waɗi ado on tigi hellifeede, ko o waɗata kon fow o nanngitirtaake. Haray o wonaali fawaaɗo. Ɓay noon o wonaali fawaaɗo, hay ngal dewgal ɗon ko o yiide e makko ɗon kontataake. Kono noon si tawi ɓattike fayda wari haa ka frontière hellifegol, ɗon haray, si tawi o yiidi e makko, tawa ko yiidande, awra makko on immike moƴƴi, o huntani sonnaajo on faale, ma kanko tigi o hunti faale e sonnaajo on, haray ɗum ɗon, nden yiidande ɗon, si tawi o accitii mo, nde daginanay mo gorko accitanooɗo mo on tati. Jooni non ngol yiidugol ɗon, gorko njomboyɗo mo ɗimmu ngon. Yiidugol ngol, ɓe wii hara ko ka awra makko tigi tigi, ko awra e awra. Ɓe fuqahaa en ɓe accata haala waaɓe. Ɓe ɗum kadi ko haawa honto o mutinta, si inne ɗo woni yiidigal. O wi, wa yakfi, no yona, taghyibul hashafati, wirnugol, mutingol hoore tuuba makko mban, hoore sappowal ngal, ko sunninaa kon, ko buumanoo kon, ɓay gurum sunninaa kon, kun taƴaama, ittaama, kon ko yaltiti ɗon. Si ɗum ɗon tun muti, beru ɗum ɗon muti e nder awra sonnaajo on, ɗum ɗon gayni. Hay si ko beru ɗum ɗon tun o unti, o ƴawni. So accitiimo ɗon, aray edda on si timmi, O daganike gorko accitanooɗo mo tati on yo ƴamutu mo. Naa ɓe fow, sawru ndun fow ɗum tomuta. Si hoore nden tun muti, haray gasi. Aw qadriha ma'a jubbin, maa embere hoore awra on wondude e mo hoore awra muɗum taƴaa. O mutina ɗum, o wirna ɗum fi farjiha, ka farji sonnaajo on. Ma'a intishari, wondude kadi e immagol. Wa in lam yunzil, hay si o cippinaali mani, hay si o wersaali. Donc o addi ɗo quyudu. Jooni, si tawi tuuba makko mban kanko gorko jombutuɗo mo on, e huunde ɗuytaaki e mabba, bata hoore nden taƴa. Si tawi ber hoore nden tun muti ka farji sonnaajo on, haray ɗum ɗon kontaama ko yiidigal. O meeɗi usaylataha, sonnaajo on kadi zakat usaylatahu. Ɗum haray gasi. Tuuba makko mban, o heɓuno, na o wanno opération hoore mum on taƴa. Ma nawnaaje no wi'ee boki. Si nangi ñaamay teewu on. Ɗum nanguno mo ka hoore awra ñaami haa 10, go'un kun ɗon, kun ɗon, kun lanni fes. Jooni kon ko lutti ɗon, embere ɓer hoore ɗum ɗon on, embere ko wonayno hoore awra ko ñaamaaka, ko taƴi kon maa ko ñaamaa kon ka awra makko. Embere ɗum so mutini e farji sonnaajo on, ɗum ɗon kadi haray gayni. No dagintinnana mo accitanooɗo mo on tati. Kono ɓe waɗi charte yo taw hara tuuba hara mba immino. Intishar, tuuba immino, immini, dari, koki. Amma si tawi hara no ɗaani, o yetti ɗon tun, ko junngo on o gerdi mum no ɗaani, ko ɗum ɗon o waɗi, o wi ɗum ɗon haray kontataake. O waɗi haray naata, haray o so'aada kamɓe. O ɓeeta o mo so'i faale haa, awa, karama ko so on immike. Ko ɗon o yiidi e makko, hein? Ɗon haray no waawi ƴetteede. Hay si tawi beru zamanu ko ɓe yiidi ɗon kon yonaali ka o yaltina ndiyam. Fuɗɗi tun, imma sonnaajo on sali, ma alhaali sali. Fuɗɗi tun goɗɗo konki. Jooni hay si ko beru ɗum ɗon nden yiidande ɗon tun, si woni o accitii mo, ma o maayi, sonnaajo on eddinike, edda on timmi, haray oya gorko no waawi mo jombutude. Ɗum ɗo holli wonde fii gorko goo jomboyii mo, wonaa jombugol mo ngol watta haa o dagitanoo oya accitanooɗo mo tati. Ko yiidigal ngal, laano maako no la, hatta tazuuqa usaylatahu wa yazuuqa usaylataka. Haa o wi, ko haa tuma moodibbo ɗimmo on metti ma, an kadi mettiɗaa mo, mo bee mo anndi dakamme oya. Ɗum ɗon watta sinaa tuma yiidigal awra e awra. O wi, "Wala tahillu bi wat'i duburin." O debbo, o dagitantaako moodi makko accitanooɗo mo tati on, sabu moodibbo makko ɗimmo on ɗo yiidiri e makko ka duburi. Ɗum ɗon dagintintaama few. Goɗɗo jombitii mo, turii mo, yiidi e makko ka duburi, accitii mo, haray o daganaaki oya gorko arano ton. Wa shubhatin, ma hara ko yiidande e nanndugol. Jooni, himo ka keyna makko, gorko on accitii mo tati. O yahi, wi'en ka keyna makko, ma o yahi nokku goo, on ɗon gorko mo o woni ka muuɗum, sonna mum no waalinoo nokku goo. Ka danki sonna makko immi, tun on ɗon sonnaajo accitaaɗo tati ari waali ɗon. Moodibbo on aro eno sikkude ko ɓeyngu mum. Tawi o no ɗaani. Yani e makko. Yiide makko, oya maƴoyi, tawi haaju fayre gasino. O inni, "E, ko no waɗi? E jaka na hajja." Allahu akbar. Yaafola, cana hakke. Nden yiidande ɗon, ko goonga ɗon mo ɓe mettike oya, kono nden ɗon dagintinnantamo, o dagorta, o dagoranta ko gorko accitnoɗo mo sabu nden yiidande ɗon. Wa milki yaminin, e jeyirgol ka junngo ñaamo. Jooni o sonnaajo, en farli wonde ko korɗo. Gorko jombiino mo, jombi o korɗo ɗo, accitiimo, accitalle ɗen timmuɗe tati. O korɗo yehi, jeyɗo korɗo on yiidi e makko. Ɓaawo eddinike edda timmi. Ko kanko jeyno, ari o okkitirno, kono o rindinaali. Si o iwoyi toon ka moodi makko, moodi makko accitoyimo, o arti, a jooni jeyal ngal artanay mo. O yiidi e makko e ndaɗɗudi. Fii ko yiidi e makko ɗon kon ɓay ko naa e dewgal, naa sabu dewgal humaangal ɓe yiidi, ko ɓay himo jeyi mo, nden yiidande ɗon dagintinanta mo moodi makko accitonooɗo mo tati on kadi. Wa nikahin fasidin, ko noon kadi yiidande, kono hara ko e hoore dewgal bongal. So en farli o sonnaajo ɗo, gorko jombiimo, ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Tun feeñoyi jaka o gorko, kanko e o gorko ɓe muyni sonnaajo gooto. E jaka ko bandiraawo makko ka muyna. Ɓe ni, "Astaghfirullah, subhanallah." Ye? Hari en annda. Joni, gorko on ƴettiimo, ɓe wondi balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Sonnaaɓe aroyi inni, "E, ko woni ɓe, ko jombuɗa? Jombutuɗa?" "Hii." "O min, on ɗiɗo non min muynini o. Kaaren, kaaren ko seede." Tawa ko accu ɗum ɗon, automatiquement dewgal ngal boni. Jooni noon fii o gorko ɗo yiide e makko, gorko accitanoɗo mo tati on tawi ɗo, yo alhamdulillahi, jooni noon ɓay anndi oɗa jombiima, on wondi, na ɗumantinino, ɓen nayi ɗumantinino. Awa jooni, mi naɓa haɓɓere gorko noon, jooni on tumati, humiten dewgal ngal, ara dankore ɓikkoy koy. Ɓikkoy koy tampi, koy wulɗaama ma. Ay, kanko tigi o wulɗanooma. Ɗon ɗo gaynata, nde yiidande ɗon ɓay koye dewgal bongal, ɗum ɗon kontataake. Wala fi haydin wa nifasin wa ihramin wa sawmi fardin. Ko noon kadi so tawi gorko ƴettoyɗo mo on, ko dewgal sellungal king. Gorko on, moodi makko ɗimmo on yiide e makko tawi mo wondi e fiilayel. Ko e nder mo wondi e ƴiiƴam, o yiida e makko ɗon, tun o accita mo. Sabu nde yiidande ɗon dagintinnata mo wonande gorko arano o. Ma hara ko ƴiiƴam jibingol o yiidi e makko. Ma hara o yiidu e makko tawi debbo on no harminani umra, ma no harminani hajju. Ko e nder hajju, ado Arafa yaheede, ɓe harmini, ɓe yahi Mina, ko ɗon o yiidi e makko. Nden yiidande ɗon kontataake, nde dagintinnata mo wonande gorko arano o. Wa siyami fardi ma hara ko e nder korka debbo on no hoori suumaye. Moodi makko hulaali Allah, yiidi e makko e nde ñalla ka ñalla suumaye. Nden yiidande ɗon, nden ɗon no wa'i wa angal. Fii dagintinnangol mo gorko accitonooɗo mo tati on. Korka farilla, woni noon ko korka suumaye, woni ko korka fodoore, ko o foduno, woni ko korka yoɓtugol, ma korka kaffara kana, korka yoɓtugol, korka kaffara, ino fof si ko korka farilla, moodi makko yiidi e makko e nder ñalorma on, Nden yiidande ɗon ko meere, nde konta. Ɗo fof ko masalaji yeddondira, no woodi yimɓe o, nden yiidande ɗon no dagintinna mo wonande moodi makko. Kono ko na addi ɗo ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Idan, ko bee gorko ɗimmo on yiida e makko, ko bee tawa ko ka farji ɓe yiidiri, ko bee tawa hara o wirni ko hoore tuuba makko mban ma embere hoore tuuba makko mban, ko bee tawa ɗum kadi hari mo faala sonnaajo moƴƴi, yo taw hara fewndo ko ɓe yiidata ɗon, sharia no newni yo ɓe yiidu. Sharia ko newnata ɓe yiidu, yo taw hara mo laaɓi wonde a ƴiiƴam fiilayeeru, wonde a ƴiiƴam jibingol, o harminana hajju ma umra, o hoora korka farilla. Yo taw kadi hara ko e dewgal sellungal kenken ɓe yiidi. Ko si ɗiɗo fop timmi, nden yiidande ɗon, si o accitiimo ɓaawo nden yiidande ɗon, o yeddinike edda on timmi, haray gorko arano on no waawi mo jombutude. Wa man idda'at mutallaqatuhu al-muharramatu wa qad ghabat nikaha man ahallaha wanqidaa iddatiha minhu falahu nikahuha in saddaqaha wa amkana. Si nodditike mo o accutuno, tawi no harmi e makko, ko woni o waɗi o accitimo laabi tati. Mo o accutuno laabi tati, tawi on wirnike e makko, yahino. Ɓe wondano ko ngotu. On ɗon nodditoyke wi'i wonde goɗɗo goo jombimo, ɓe wondi, o dagi on ɗon, nden wondande ɗon dagintinnimo wonande o gorko ɗa. O wi, wurin o eddinike e on ɗon ha edda on timmi. Tawi le no waawi no newo, no ɗum no waawi gasude e on dumunne ko ɓe wayrindiri ɗon kon, haray no dagi ka o jomba mo. Inne goɗɗo acciti ɓeyngu mum tati tammal ngal. Sonnaajo yehi ka maɓɓe. Ka ɓe woni ɗon no woɗɗondiri. Humpondiral ngal ko jooni weli fii, hari humpondiral welaa fii si tawi no woɗɗondira. Debbo o yaha o wonoyi, innen o wonoyi jooni wa lebbi joyi. O artoya, o inna, "Ha, min goɗɗo jombilan, o wattilan e suudu, o accitilan, mi eddinike edda on timmi, jooni haray mi faala, ya yahu, toroɗa mawɓe am, ɓe humiten dewgal hakkunde meɗen. Mi heɓaali wano ma." Jooni noon gorko on kañum annda, nanaali innde o debbo jombaama, annda fus. Ah, kono le, e o zamanu bi o acciti mo, heɓi debbo on wi'ugol mo, "Min goɗɗo jombilan, min wondi, kono min feppaali, o accitilan. Mi eddike hay edda on timmi." Tawi on zamanu no waawi wonde, gorko on inni, "Ha, awa ɗon, awa, mi, ara, miɗo hooli, mi hutaaki ma." Eyi, ɓe waawi humugol dewgal hakkunde maɓɓe. Hein? Si tawi no waawi wonde. Kono jooni so accitiimo, ɓe waynondiri e nder lewru e feccere tun, maa ko timma lewru. Waaro o inni, "Hey, min mi yahi ɗo, mi goɗɗo jombilan, min wondi o, min tawi min feppondirta, o accitilan, jooni noon miɗo ari fii ya jombitan ɗimmo." Ko gila ko honde de, honde mi accituma? Mi accituma ko 30 jours on ni. An mbi ɗum edda ma on timmi ɗo, ha a jombama, a sertama toon kadi, on ɗo wawata wonde. Wata edda ngon timmata, hakko eddinɗa e an kon tun taw ƴettay ko fanɗi o, ko fanɗi lewru. Ɗum ɗum ɓuri fanɗude. Jooni noon, oya kadi, so jombima on ɗon kadi, hay so ko jemma gooto wonduɗon, o accitima, on ɗon kadi, edda makko o, ko fanɗi o ƴettay lewru. Ko honno woni ɗum ɗo? Non, c'est impossible. Ɗum ɗon ƴettataake haray. Kono so tawi woni jooni lebbi tati, bi oya accitimo. Debbo on artoyi inni, "Min mi eddinike edda ma on ɗo, ko mi eddini edda ma on ɗo, ko lewru e balɗe 10, hari mi yi el farillaji laabi tati. Tun goɗɗo ƴettimi. Mi wondi jemma gooto, o accitimmi. Mi eddinike ɗon kadi lewru e balɗe 10, ma lewru e balɗe 15. Mi laaɓi, jooni noon miɗo faala jomba. Ndaarama tawama, hii, c'est possible, no waawi wonde. Gorko on gongini mo inni, ha, hii, mi hutaaki konngol ma hajja. Mi yiɗude ka fenana Allah. Kono e in saddaqaha. So gongini mo, amma so non, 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 a fene, mi hoolaaki fes. Ɗum waɗa dagay ka o jomba mo. Parce que dagay ka o inna mo, o ronka mo gomɗinde, ko wonde jooni haray imma o jombaaka, o wi o jombaama ko mo konti ko fenaande, ma o gomɗini wonde o jombaama, o nanino inde wonde o jombaama, kono edda on, hoolaaki wonde edda on timmi, dagay ke o hoore ɗum ɗon kadi o yilto o, o homitana mo ɗon. Kono so tawi c'est possible, no waawi wonde, kanko gorko ngo jaɓi, o hoolike, haray no sella ka o jombitan. Fii kala, kanko o, maana ko debbo on tun ari yeetiimo ɗum. Andi ɗum ɗo, ko wona e wowlede ɗo, ko so tawi jooni hara, na huunde nde o andi. Ko o andiri wo, ko sonnaajo on o andiri. Kono, si ndaaraama, aada on no jaɓi wonde, haqqille no jaɓi, no waawi wonde, ko o wii ɗo ko no waawi wonde goonga. Ɓay no waawi wonde goonga, ani to dayyan, o accirte diina makko, haray no sella ka o humita dewgal. Fii kala ihtimal no waawi wonde hara na goonga makko, hara hay o jomboyaaka. Ma o jombaama kono edda on timmaali. Ma ko oya jombuno mo hari hay edda mo o eddinno on ka gorko aran on lannaali. C'est possible no waawi wonde, kono yimɓe ɓen ko naɓirte ko wonde ko ɓe wolta kon ko goonga. Julɓe ɓen, ko ɓe naɓirte wonde si ɓe wowli huunde tawi haqqille no jaɓi, no waawi wonde ko yo ƴette wonde hii ko non. Si tawi no sikki sakka ari, ko imma on tigi ɗaɓɓire seede, ma o ɗaɓɓire wondugo. Ɗum ɗo holli wonde ko huunde nde a wirnide ma nden, si julɗo o wowlanima, o humpitima kon ko wirni e maɗa ko a andama, si tawi, no wawi wonde ko ya jaɓu hihi, na e ƴettu hutuɗa yimɓe ɓen ɗi fuu. Ko ɗum ɗon woni ko heddani noon en e dambugal ngal ɗo, fii dambugal artirgol sonnaajo muɗum mo accutuno. Imma artira mo ado edda on timmude, ma ɗum jombita mo si edda on timmi, hara gorko go lombaaki si tawi accital ɗen timmaani tati. Ma ɗum si tawi accital ɗen timmi tati, ko tuma gorko go jomboyi mo wo. Yiide e makko no o addiri ɗo ni, ko on tuma to dagitanto accitunoɗo mo tati o. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol, jaɓana ko on e gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Salam. Fii o accitande ɗo, accitande tati. Gorko ko jomboyimo, o wondiri no wi'ira ɗum dewgal sellungal ko jiɓal alaa jiha. Ngal nde wondande toon waawi, montugol accitande ɗen tati, o arta, hara ɗen ɗon tati konnataake hoore gorko hannde kadi. Ɗa noon woni accitande wootere maa ɗiɗi tun, o yehi, o jombiraama kadi no wi'ira noon kadi hara naa jiɓa yehi sifa koko makko ɗon ɗa. Kono ɗon o tortike mo, kono ɗum ɗon waawaani bonnitude gootal. Haa jooni ngal konnete e hoore makko. Maa ɗiɗi. Ɗiɗo ɗiɗi ko honno woni? Eyo, ɗa jooni ko o acciti mo tati, ko marno kon lanni few. Si o debbo jomboyaama nokku ngoo, seedaama e muɗum, mayraama, o jombitiimo, ɗen tati ɗe ko marno kon lanni, kontere o wiidiino. Jooni haray ko no waawi wasi tawi ko fuɗɗitagol dewgal kesal. Ko ɗum waɗi ɗon kam fof no fottani wonde aray so arti ko telen ka accitalle ko vierge. Parce que won, alaa ko o luttinaano hay huunde. O anndi ko so tawi on tino luttinno goɗɗum inne, ndaar tenkula kunkun, no lutti seeɗa ka lutta. Ɗa noon lutta o gayni no few. Ko honno ko o consomme o gayni kon few, wiyete kadi ɗum kadi arti, fuɗɗitike. Na gootum. Ɗa noon o consommano fof, o consomme seeɗa o mari goɗɗum. Ko ɗum waɗi kon ko o mari ɗon artay. Mafhum? Aywa. Assalamu aleykum. Naam. Ko musidɗo men on ɗo yaasi lanni ɗo, o nawni ɗo nawnaare opération. Jooni noon ko woni ɗon o heɓaali ko wallitoo mo fii yo heɓu no salligora, maa ko ɓannana mo taamu. Ko woni ɗon ɗon, e nder balɗe ko woni ɗon kon fof fayda mo juulude, o alaa taamaaki. Darnde nden julde ɗon haray no sella, ka ko yo fuɗɗitoyo. Ko juulta ɗen ɗon. E goɗɗo ko lanndi wo, o heɓu, waɗa opération. Jooni noon ka o waali ɗon, mo opéra o waali, o heɓaali ko walla mo o no salligora, o heɓaali ko walla mo addana mo ka o taamu. Yani, jaɓane ma konngol, kono no woɗɗi seeɗa. Ɓay, si tawi jooni ko noon woniri, si wona hara ko ka portoɓe hara no woodi yangantooɓe mo telen, ani, docteur ɓen ko addana mo ko o ñaama e ko o yara. Sina ɗum, ko honno o heɓi ko wallitora mo ko o ñaama e ko o yara, o heɓaali ko wallitoo mo addana mo ka o taamu. Kono sen farli ko noon, o wi o juuli ɗo waktuuji buy e hoore, o heɓaali ka o taamu, o heɓaali ko salligaaki. Kono ɗum, haray sharia o wi ɗum, wi ɗon. Jumhuur en, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e karamokooɓe ɓen, no yaari wonde si tawi neɗɗo heɓaali ka o taamu, o heɓaali ko o salligora, no waɗɗi mo yo juulu. Si o juuliri noon, julde nden hino selli. Haa heddi Imam Malik, Imam Malik no maaki kanko haray on tigi na yo juulu. Ko salligiiɗo, maa taamiiɗo, yewtere fewtinaa fii yo juulu, wi'a awa juulu dey. Kono si tawi on tigi heɓaali ɗin ɗon, haray yamiroore fewtinaaka e makko fes. Kono ko selli kon, ko jumhur yaari e mum kon, ko ɗum, taalibaaɓe Imam Malik ɓen, iɓe sennditi e on masala ɗon, ɓe addi konnguɗi nayi. Si tawi neɗɗo heɓaali ko taamu, heɓaali ko salligoo, ko honno o watta? Imam Malik e taalibaaɓe mum seeɗaaɓe, ɓe yaari wonde ko yo terto ɗo, na yo juulu. Haa tuma wi ko salligoo, wo salligora maa ka o taamu o. Taalibaaɓe makko goo wi'i yo o juulu ɗon e on alhaali ɗon, kono o yoɓoyay. Tuma o heɓi ko salligora o, maa ko o taamu o, ko yo yoɓu. Woɓɓe, ɓe wi'uɓe ɗum, woɓɓe wi'i, si ko e nder waqtu on o heɓoyi, yo fillito. Si waqtu on feƴƴii, si o heɓoyi, o fillitataako. Woɓɓe goo inni, o juula e on alhaali ɗon, kono o fillataako fes. Ko Abdullah ibn Wahab, ko ɗum ɗon selli. Walla subhanahu wa ta'ala wi ko, "Fattaqullaha mastata'tum", hulee Allah fodde taaga. O wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha", fawaa wonki sinaa ko ki mari feere. Ko ɗum non o mari feere. Almaaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, waɗee fodde taaga mum. Kono o waɗi taaga makko on. Haray huunde ko jokki mo ɗon alaa hannde kadi, wa billahi tawfiq. Naam. Amma to no mari lanndal, sonnaajo, ƴettaaɗo o jibina, wonde makko, on kay jaɓugol wonde makko ɓiɗɗo makko, on fof ko jibinaaɗo ɗon. Jooni ɓe huɗondira haa, jooni ɓe seeda few, ɓiɗɗo on bakke e neene muuɗum. Jooni on ɓiɗɗo ɗon ka sariya, kontete ko waladu zina ka ko kontete ko halal. Ma e misal, si ari jooni moƴƴinaneede mo kaydiiji, kaydi no moƴƴineede, innde neene makko nde lanndaama, waɗaama, innde baa makko lanndaama, ɗon haray ko honno waɗirtee ɗo? Ɓen ɓeɗo ko lanndi jooni gorko wonda e ɓeyngu muɗum haa ɓeyngu makko jibina boobo, gorko on yeddita wonde ko kañum jeyi boobo on, inna na ɓiɗɗo muɗum. Ɗum waɗa kusu kusu ɗon haa ɓe seeda. Kono ɓe wondaali, ɓe waɗaali ko sharia on wi kon yo wonde. Jooni on ɓiɗɗo ɗon ko kontete ko fattujo, ka na fattujo. Ɗo si ardi noon, no waɗɗi yo gorko on yo wondi. Sabu ka lasili, si neɗɗo no wondi e sonnaajo mu'um, ɓiɗɗo heɓike ɗon, tawi no newo ka o wona ɓiɗɗo makko, ko ɓiɗɗo makko. Al waladu lil firashi. Ɓiɗɗo ko ndaɗɗudi ndin, ko jeyɗo ndaɗɗudi ndin on, ko kanko jeyi ɓiɗɗo on. Ɓay tun no newo, jani biɓe fuɗɗi yiidude, heɓi debbo on jibingol, joni lebbi 6. Ɗo gorko on wawata wiide na ɓiɗɗo muɗum si wona ɓe huɗo. Ko be o riiwa, o riiwira mo huɗagol. Si tawi o riiwiraali mo huɗagol, o askintinte makko. Hara yo ɓiɗɗo yo windoye, ko kanko woni bam makko. Ɗum ɗon iwi wo si gorko on wondi. So seedini Allah, o wiya, "Mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede. Allah, mi seedinima wonde o na ɓiɗɗo am. Tawi le mi tooñu ɓeyngu am, mi riiwi o ɓiɗɗo, hara yo kuddi Allah woni e hoore am." O ronki wonde ɓiɗɗo makko o, so waɗi ɗum. Tan ko waɗaali ɗum ko ɓiɗɗo makko. Hara yo kaydiji ɗin yo ɗi winde e hoore ko ɓi halal. Si tawi o d'accord ɗo, woda e golla wi ko. O riiwata mo ni tun, konngol ni tun, min na ɓiɗɗo am. Ɗum ɗum gasata. Woni quwwatul firashi on. Aqwa wa akadu min quwwati al inkar. Ba oɗa yogol tun na ɓiɗɗo am. No jogi doole, kono tawde hiɗa wonduno e sonnaajo. Hiɗa yiɗude e makko ndaɗɗude. Ɗum ɗon no jogi doole ɓuri ɗum ɗa. Kadi sharia on no, yani sharia on yiɗa yiide oɗo ko fattujo, o ala baaba. Ko ɗum waɗi ka heɓi ko gaara on fiilo ko fanɗi o, ko fanɗi innete, yani yol haɓuɓe ko ɓiɗɗo makko. Naam. Landa sakkitingal ngal na? Ɗum Cheikh ko woɓɓe goo lanndi, gorko ko jogii o sonnaaɓe tati. Jooni noon, wona ñalaande ko senndaa ɗum, o yahi ka oya sonnaajo, jooni noon e nder jemma noon o nawni, no heɓi nawnaare. Jooni noon tawi o yahay ka ɓeya. Kono ɓay o nawni ɗon, ɓeya ɗiɗo wii jooni, a, ɓay jooni o nawni, haray jooni yo ɓe won ɗon taw, haray ɓe won ɗon taw haa ɓe ndikka. Kono tumaati debbo o inni awa ella ala, hay si tawi no naa ko ɓe nawni, ko mi gibbay ɓe ɗum wawi, kono jooni wakkilo. Nawnaare nden ɗum, min ɗon gorko on sonji tan ko yaata telen faydi wano jonte tati, tawi mo sonji mo. Ƴeewa noon, Allah waɗi o ndikki, o heddaaki e muɗum. Ɓay woni o ndikki, o inni jooni ɓay ko waɗa dankiimo. Jooni haray ɓeeɗa o jonnay ɓe dépense maɓɓe ɗum. Ka moɓɓegol e maɓɓe o, kono jooni ñalaande ko senndata o wonay ka o ñalewru, wosi o senndano hannde kadi. Yalni ko mari bakkat. Seydi Sow. Ay, en nani ɗo ko yette sojo jogiiɗo rewɓe tato. Han? Amma waɗo wa yette sojo jogiiɗo rewɓe tato, o mo sendi ñalaade ɗen, o aroy ka goɗɗo e maɓɓe tun e nder jemma on ɗon, o nawni. Ɗon noon mbay o nawni, awa sonnaaɓe luttuɓe inni jooni haray mo waawi wonde ka on ɗon, mo o nawni ka muɗum, mbay Allah waɗi nawnaande ko ɗon tawi mo. Jooni kamɓe o yimɓe muññi hay so o yahaali ka maɓɓe to mbay o sella. O woni ɗon ko yahata wano lewru, maa ko ɓuri lewru, Allah waɗi o ndikki. Jooni noon, fii fuɗɗitagol sendi, jonnitugol ɓeya ñalaade maɓɓe ɗen, o inni jooni mbay ko on ɗon dankiimo. Jooni o wontay ɗon kadi lewru noon so fuɗɗo sendugol ñalaade ɗen. Yalli haray o tooñi, tooñi. O yoɓiraali ɓe, moƴƴere nden moƴƴere. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Moƴƴere noon mbay ɓe muññanike mo, o woni ɗon nokku ngootu ɗon, on ɗon dankike mo. Awa, no o ndikkiri kisan, o yoɓita ɓe moƴƴere nden, o immo o yaha ka maɓɓe kamɓe kadi. Daga ko tooñe. Ko haani kon no o ndikkiri. Ɗe ko o ndikki, wonaa yo ndikku ɗon kadi o faami kinno o ndikkaali. Fii yo wonu ka on ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala goɗɗo ɗaynataa mo, janfataako mo. Nelay mo haani jonnitugol ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Tentini ɓe waɗanii mo neweende e muɗum, naa yo jinndu hakkunde maɓɓe hoore o fella. Wa billahi tawfiq.